familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangur damus dam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Sera bengono, kono dole jeli sernide. Wata wadamne, biddi dam wata wadamne. Dingelena wata wadamne. Hayo Sofia gidlam. Hayo Sofia wonkam. Koni mi malam. Sofia arte am. Koni mi malam. Hayo gidlam banda. Hayo gidam. Hayo bogi berdam. Hayo henyaram. Auzu billahi minal shaytanir rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Allah astaghfirullah. Astaghfirullahallazim. Ngam nyaw gal ngal yahaani. Go hel. Ɗum koy wona jinne bonko malaika. Ngam mbaɗɗa yiyasam mo yahaani. Le. Ɗum si anna tele name laakar paani. Ayi ngal yumnal ittu. Ojuni Allah haydar amna. Yaha subhanallah. O kay manik debbo jinna addini wana wana Sofia. Hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Kono non durani. Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, one bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh.
do sukabe serabe ngono kono dole jeli sernive wata wadam ne biddi dam wata wadam ne Kuni? Oni. Wana jondi kala mude awadi ko misikano Hey, mballe kam. Ƴewɗo mbalanmi. Est ce que en foti wonde? Mawɗo poɗɗon am. Kono so yii ɗum ɗo meɗɗum waɗa fof yo jam woor yo Sofia arto e junggam. Kañum yomi ɗo waala kañum ina waala suudu ɗo. Ƴeew tan mawɗo poɗɗo e am wiya waalata suudu ma haɗɗo lelo haɗa ndiki yidde jam ko yidde ko weli ɗum ɓayren mbaɗi waɗa plan mantaki ƴeewen plan goɗɗo. Ya Diom. Sofia. Ak Selli. Wala jam. Aɗa amen. Mawɗum ni. Machallah. Jam tan. Min de mi jogii ɗo haa tokos ɗum mbuur ɗo. Mbuur. Yehi ɗo jam garta e ɗo jam. Inchallah. An jaggowo to ya an jaggowo to ya Amadou wat sese. Mbuur haɗani kala ja toon boni hakkille ma. Sofia ko addoyto Mbuur walla Sofia holi Mbuur. So jogima haaju Mbuur o wato o dañani toon droit yaade. No Mbuur ko bandiji goni toon. Accu haala ka kalta ka. Mbuur yimɓe moƴƴuɓe goni toon waɗɓe fayida bonɓe ɓe tan bonnata Mbuur. Min kori jam fof nan Mbuur. Mais mawniki debbo kay wona moƴƴo on kay galle mum waɗi ina nanni yimɓe ina yaltina. Ala so Sofia yehi toon bonat. Mi jaɓani hoto takko Sofia bone mawnu. Amadou accu haalaji maɗi. Amadou artir hakkille ma. Amadou Sofia Mbuur de Amadou artir hakkille ma Amadou. ko ƴeewoyno Mbuur ko yaade Mbuur ko addoyno Mbuur Ko dañde toon haaju rek. Amadou artir hakkille ma Amadou. Allah yo Allah mbaɗmami Allah yurmemi Allah min komi maccuɗo ma Allah min juumi Allah ƴetti yurmede mbaɗa e ɓernde Sofia. Amadou ƴewno wirtirimi ni hannde ɓorni ha yooɗi ala ko yana wona sali Sofia sali. Amadou artir hakkille ma Amadou. Soni ko ni keɓurɗa hoɗirde. Ummo Arriva. ƴeew ummo ya ƴeew ya aɗo accam ya Tu vas où comme ça? Hein? Comment ça va? Tu vas où comme ça? Aliou wal woni galle a liggan a hirnana wana dara du jode galle tan Aliou fi tourner a galle jeneni ha sikon ko gujju Aliou va chercher travail. T'as pas pitié de moi quoi? Tu peux m'aider quoi? T'es toujours là, t'es tout le monde bizarre. Quand on te regarde, on pense que t'es bizarre quoi. Aliou va chercher travail de. I want to galle ta ila ligue yo comportement ma yo no boni da yo ba yeso bango kala jiro fo sikon ka gujju enfin là Fanmat aga me ko hala woni kay o yide za ligue on woni nel galle tan en nar gane yalta gane ya changor en fierol e dasen ati Aliou ne woni galle tan woni kuy wirtane galle Aliou yita ligue walla ko Fanmat bum wana an wara kun décider Aliou yaltina dum école to méthode hakkille yaltina dum ton wasi soglu jangu Aliou ina weli hakkille machallah ina yinno jangu machallah kono wat yejjit Aliou ka dañde caɗele école to wawata continue jangde nde joni noon Aliou sik continue jangde sik joɗake galle he hot Aliou joɗo yo yilo liggey ko kala pusa haala biya wiya ala jinganam yo yilo liggey an est ce que selli an Aliou yettere Allah wadde wona min baba goppirimi geddu bey geddu baali geddu nayi Aliou ne Allah waɗi mi ari tawri ba mug
jofde nayi jofde baali jofde beyi e ko Aliou yiloy to liggey ko wala kan mba ala mba tawrani bammo haydara o tawri bammo ko jofde mawde anani an noon ɓayde hakkille ma o yiyata jooɗo tan ɗo ɗo jooɗiɗa Aliou ya ƴeewoy gorloji ya ko bama wallala ma ko ɗum nder wiya okki yaɗa yaade hen waɗa ya ƴeewoy gorloji tu vas voir tu vas lui les toi là vilain là tu vas lui les imbécile quand on passe au moment tu prends ton chemin pour partir donc regarde-moi ça mauvais là anga woni tan tan wiya wala mo soutenir Ça va? anda ya quoi hanki ɗo natmide suudma mbiɗa haalda e ma a notaki kam darɗa ɗo mbiya kam ya quoi Fais doucement, il y a toujours des problèmes. Écoute, tu viens d'où? ɗum haajuma ala hen ko an o addata probléme aji ɗi wi ko joni ka penowo kala ko joni kala heewi a haalanta kam haydara haɗa suuɗami pour hol ɗum ta la moindre des choses somi haaldama walla somin nodduma téléphone mbiɗa waɗma message jaɓaɗa mais haydara Mais Diana, je t'ai dit, je ne vais pas vu tes messages. Aussi, moi, j'en ai rien à te casser. Aliou a fenat a haalani gonga te mamma andin gotum yo wayru hande mbiɗa yaha lawlam haɗa daro yeesam anani kam sal menteur imbécile Diana woni kam fo fere boni Diana hel koyna fere boni o hel koyna Diana woni kam attira kilima Diana woni kam woni kam hel koyna Diana boni an mi haalat an hollum daroɗa han jukkino yimɓe an an taw ko darnom ko ɗon darnom an o liɓi hoore ma wona min limma ɗum galle wona sese attira e fitina ni ko woni attira kilima seeɗa fere boni o Diana ma tuye o sese wala kam fera boni a heɗi koydem Diana a letti kam a lolli kam a heɗi koydem ne fera boni o ngare koye wuro ko kewi ɗo kay Diana Diana woni kam tan heɗi koye ngam ode o wonɗo ko ñukkinade amen pour dismiɗa mi annano am woni ɗo ɗum tagi o yani o jooɗono hen heeli kosngal walla koyngal ngam ko heeɗi andi koyngal ngam ko heeɗi ɗattira wona sesa nala galle wona sese salamu aleykum aɗa andi o ñalama kam aɗa fonnomo resan aɗa fonnomo fat neɗɗo mo ganduɗa hoore ma subaka foof ɗo yimɓe daari walla neɗɗo nanɗa haala fof jaaha aɗa ñukkido aɗa hetto ɗum aɗa fonno ɗum resan bugari an ala carte sona koyngal mi heeli Diana bone waɗi kam an ala carte sona mi ñukkino an mi ñukkino tan ko caggal falantede mi ñukkinta ko dama suulam mi ñukkinta ko ɓesugam ɓayda ko helde tan dañɗa kono ɗa jetta Allah ƴeew aɗa andi ko jiɗmi paama noon aɗa andi kam Mamadou Ousmane Ali biron ko nodduɗon enni te aɗa andi guel ɗo porlewel toskel guel kardenta kam yahde enni saabu ko min fof hirsude jawdi kersiteni ndi bugari ni goppita kam koyngal ne heeli bugari andu atturi salamu aleykum sali tawrano mayide koyngal ne heeli tawat ummom gummoɗa wallu ma ummoɗa komi jahowde mi walla a walla mi walla tugula muccu ja nodana bismay sali wala yoro ko koyngal ngal fere boni o nodana bismay sali docteur am ala yiya koyngal ngal mayi Diana ɓe defino warde kam par jomam noddu Ismaël ƴewna kam koye mum tara mum kala ñukkinta min te ñukkini kala ko kewi galle mi ñukkinata ha wela ici là chez moi oh c'est derrière de ma fenêtre c'est devant de ma porte aussi c'est ma famille qui est là aussi min heeɗi ha weeli tampinta walla kala ko kewiɗo e galle mi laaɓedde so Allah jaɓi min mi andi ni jeeɗa Allah seeɗi jeeɗa ala Amadou ala Haydara Abdourahmane an hakkunde am Sofia kam ala kalɗa hen daw jippo aɗa wondi e debbo ma dow galle aɗa ales min meɗa mayde meɗa wala e o Sall Abdourahmane aɗa wuuri aɗa waɗi miñam ɗum foti jaw Amadou an ko dañmi koye probléme Sofia he fof eɗen ndewɗami hen fof ɗum jaɓotami Abdourahmane holko mbaɗɗa hen Abdourahmane holko mbaɗɗa hen an hay haal noddama yimɓe jooɗi kantak seeɗa goppa haɗa yeey ka star Abdourahmane wona ni walla joni an hakkudam Sofia ka jiɗɗo yo gas mata wadde yiɗɗum res auzubillahi mina cheytan rajim noon nandi min jota jaam gartila hakkille ma o Amadou koye hakkille piyami wallahi Amadou hakkude ma e Sofia bonanima ko heewi attat hakkille ma joni yennata kam joni mbiyata komi kangaɗo
joni yawto min mawne mo gokkona respect hande ko ɗum a dañi occasion jaworɗami taki ɗum ok ala probléme aduna nan yeeso ma quoi aduna nan yeeso ma Amadou artir hakkille ma o ganda ɗo galle o hay goto añananimo Sofia min mbaɗi koye mbawi ko noon nandi a waɗani hen haydara ƴeew taki ɗum yah eyyi noon jirɗa ɗum eyyi Allah jarama jara minen dow Abdourahmane pourtant komi mawni de pourtant won ndewtuɗen de hande noon hen weeli kono ma aduna nan yeeso ma Abdourahmane wona neɗɗo wallanimi Amadou jam waay fini so nakam bukay men ma yinnoyi an ko mbirma ko tolnila hen min de ko mbiyanamayo kono kalɗa ko kay wasa waw naata hooram kukari tawi gonga ala he ɗum confiance ɗum ƴeewen feere wonde goppen ɗum sumare ne moƴƴi ɓerde sumare ne laaɓi reedu aminata ko fulla moƴƴo aminata ko woni ɓerdam sow sumare miɗo yiɗma sow sumare miɗo yiɗma aminata ko laaɓɗo reedu aminata ko moƴƴo golle aminata no wawi toppito aminata ko debbo moƴƴo sow sumare ko neɗɗo moƴƴo sow sumare ko debbo moƴƴo aminata ko ɓoggi ɓerdam aminata koye ɓerɗo woni Amadou nde ɗo feere noon tawi tan nde wawa yaha ganda e dañta woni saabu ko hende wotere wajjere jiimi feere mbawɗen rew dañen woni feere wonde ala de somi haali tan mbiyami feere wotere tan yoni mais Boukary il faut paama so yi mbaɗmi hen jeew mbaɗmi hen Abdourahmane mbaɗmami hen ko ha ballodiren e peeje ballodiren e peeje noon ko feere wotere wajjere nde ɗo woni nde ganduɗa heɗen nde mbawi wat dañen woni kono si tawi ka lohdu ndeɗo feere nde hono min mbaɗata joni an ko jiɗɗa jiɗɗa joni eyo Ahmadou ko ɗum cohlunomi neɗɗo heɗoto neɗɗo Amadou feere nde ko wotere itten Sofia mbatten ɗum e jooɗi Abdourahmane astahfirullahi la ilaha ɗum de addata caɗele ɗe anana nder taaki salaki de mais Boukary ƴeew kalɗa ko de kalɗa ko dansé de kol dansé gonɗo hen Amadou Boukary est ce que aɗa andi jikko Abdourahmane 100%. wallahi ɓayde ko minen jebadina gilan goni cukalon ne'odi pijdi mbadde ko woni fo lombodoyi beeli gasdi ɓulli mahdi nayi ɓakke keldi nayi commi ha tolni han ɗo tolna wallahi meɗa andi Abdourahmane gila andi Abdourahmane on saago min ko fabru andi ko ndiyam fof haalanta lingu komi mawni moon enen gurno galle min ne on meɗa andi jikkuji moon très bien ay an ala probléme mais Abdourahmane ko jiɗɗo rewɓe de Abdourahmane ko sayi de aminata ko laaɓɗo reedu aminata miɗo yiɗma sow sumare ko debbo moƴƴo hono mbiɗa ajanno andi ni mbawɗa yimde nde sa yiɗi mbeɗanma hen amon ɗo joni non ala gamirdi moom accan tan ɗo ha jamma hedde 3 heures du matin mbaɗana ham ɗum tawata ɓurni wuttima badurɗo ara wirta waɗɗo ya garta mbeɗa darma ɗum ɓuuri on kam ɓuuri sappo pobre jimbo min wima ɗon kay sappo ɗat joni noon somi haali mbiya mi jaɓata so yimɓe kaali mi jaɓata joni mi watti foof e junngo ma eyo alhamdulillahi rabbil alamin Amadou a waɗani kam ko weelimi saabu ko nde ɗo feere tan wawi en tak dañ woni e dow condition noon e dow condition janggo jaam kala ko heeɓimi e gurdamam hakkundam e Sofia walla dañmi hen ko mettimi ko an woni responsable de an woni de min kam mi ala Abdourahmane ko feere an mbiɗa jogui joni mi jaɓi alhamdulillahi rabbil alamin nde hoolare nde koolimi Abdourahmane
e o jikkumba Allah waɗi Abdourahmane Bukari hi Bukari ƴewtino kalta ko min mbeɗa andi kalmi ko de Bukari miijo Bukari wonko gandumi Abdourahmane ka anda Abdourahmane de Amadou min ko miijo moƴƴo jogimi ko an jogui miijo ñawgo kono mi ala ɓerɗe ɗiɗi e Abdourahmane wallahi ha gaɗa wallahi Abdourahmane ko gorko moƴƴo ko juulɗo ko kellifaɗo te mbeɗa andi si wuro ngo no fus wona Abdourahmane waɗata ɗum Abdourahmane e Sofia Abdourahmane e Sofia eyyi so woni balɗe keɓta Sofia ma Amadou ɓayre tan e watti miijo ngo hande e junggam e jaɓani kam feere nde alhamdulillahi rabbil alamin andu kam en dañi wone en jitti Allah Bukari miijo hen ko moƴƴi Bukari wata hakkille ma o hippude miijo Amadou ko min miijade ko moƴƴi e ƴettude hoolare timmude takide mbimami en dañi wone Amadou deƴnu hakkille ma deƴnu ɓernde ma en dañi wone Abdourahmane e Sofia Abdourahmane resodire e Sofia pour mi heɓta Sofia Yow ɓeddan hen gongol ba il faut won rampe wayo min plus quoi Aminata no wali gorko Aminata ko bogi dernam Ajanna oui jus o jiɗɗa ɗum ko jaɓɓe walla ko jinjeer yew waɗ ménage jaɓɓe e jinjeer o yo saf ɗum kay ma wul hande yo dañƴi to ala probléme hande amen fof ɓeɗat Aminata ko bogi ɓerdam omon ɗo amon nder suudu jam ol Abdourahmane jam ol noddirmami yewtere jiɗmi yi en jewtude wona yewtere galle ko yewtere heeride hakkude men taw koɗo deeƴi wanɗo tawa ko min tan e ma e Allah mbarka jam kam jam ɓol alhamdulillah Abdourahmane yonti ndeglen o probléme gonɗo e galle he mba gasa ñawande nde sella e nani si wonani ɗum galle o fuso mbasen Sofia mbasen Amadou galle o saro ɗum noon aɗa andi enen en jeeɓata ɗum ha ɗum waɗa gonga tigui en jewti hen en jewtidi hen en jooɗima hen en joɗtima hen hande noon jiɗmi ko mbaɗen fiɓde tiɗde wawde sellinde ɗo ñawande nde heeda bangge feere takande men nde dañ woni ɗum heeda bangge ko nde wotere nden feere kay boker hay haɗen andi yaltinde Abdourahmane feere nde woni mbaɗen feere ko enen gone galle men ko mbawɗen ɗon waɗ ko enen e Allah goɗɗo siko nawanaka heƴata hen Abdourahmane aɗa andi ko sisi ɗo ko ngara ƴettita Sofia auzu billahi mina sheytani rajim an kam Bokari kan neɗɗo an Bokari an
an wote jigen gaddono Sofia to Sofia ko ɓinguel men danaka an bokre ala njorto ala mbiyata ɗo sona ƴettide an est ce que hoore ma hen ɗo bokare an sellani de Abdourahmane woto haaldirni Abdourahmane woto waɗam ni sib Allah nelaɗo mo woto waɗam ni Abdourahmane sa waɗi kam ni hakkillam o jiiɓo a nani saabu aɗa andi gonga tigi wonko ganduɗa en nisi kono noon anne woto yejjid a ƴettitat Sofia dumuna daɓɓa gacca dañen Amadou dañan ƴettitir joom suudu mum galle o arta jaam Abdourahmane gonene jaam Abdourahmane jaam ɓuuri jamalun Abdourahmane yormi hanti Amadou bokari ana humpaka gaddum ko Amina joni ɗum ɓo yani mi yaha mi ƴetta Sofia kadi mi tegay dow mum an kam wadde nanirta gang walla an kam an nanɗe maɗe walla ko ɗe ngala ko deeƴata hakkille mande gila wawi miijanade Amina o mo ganduɗa ka gaddoy ɗum lande walla wawi miijade neɗɗo goɗɗo jormeɗa ɗum yiw noon saka Amadou o mo ganduɗa kake onon jiiɗi keerol galle ne adi pijji mawniɗi ko galle woni ɗum ganduɗani Abdourahmane ndentinɗa ko jiidade Amadou kay woto waddu ɗum Amina anne eyyi joni bokari min am namni guiɗe bokari an pourquoi pas an a wawi ƴette Sofia wala hawlu wala quwwata illa billahi al aliyil azim Abdourahmane ayi an noon ɓernde ma nde wonko woni e nder hende ko gandanɗa ko hoore ma koko suuɗi ɗum wono feeñ tan beele neɗɗo addanma feere moƴƴere tan taw miijanɗa an kam taw miijanɗa ɗum koko boni Abdourahmane wona ni woni aduna min toujours somi nodde mbeɗa haaldama tan mi yiyat waɗatmama tolniɗa tan a yaltinat ɓernde ɓaleere an min mbaɗta proposé yomi ƴettit Sofia Amadou kam aɗa andi min somi ƴettiti ɗum aɗa andi Abdourahmane woni tan wadde yo maayidam dara saabu a majjani no fanimata way a majjani ɗi am gurdam ɗam min guure galle he mi ƴettita han Sofia tan fanimata lelo ha jamma ƴetta diwlin yuppa barme tega gaz yokka gaz o hamba yaha 180 ha nebbam ɗam baka adda seese no mbawmi wawa harni juurta dowam mi maaya mi ɓooɓ Abdourahmane wona ni hanti noon mi maaya mbaɗon galle o mbaɗon gay hanti noon mbaɗon noos taw min kam mi suuɗimi leppi leydi Abdourahmane an joni an dal jiɗɗa ko dallude hoorema min mbaɗami sacrifice minen mbiɗa ɗum jiɗɗa an dal ya his ya wona jaam minen min ƴetta probléme o min dooɗoma ɗum cohluɗa bokata hara woni ɗo mi wawi wi eyyi mi wawi wi ala rokkam noon ma miiji hen anani tawi ko ɗum tan noddirɗami heɗen mbawi yaha Abdourahmane yo yaha a wawa kam tan annene tan tabatinan ko kalmi ko saabu Allah mi wawa de mbimami ko so yoni mo moƴƴi so yonani mo moƴƴi en tout cas ma miiji hen aɗa andi ko desnatmami noon sigen kooti galle waɗ honko ma ko mudde min o ƴimme ɗum yahde haɗa haala ɗo kadi kala ka na wona ka kolɗo reedu wallahi badik an hol reedu wona ɗum de jam ɓuuri jam an Trois familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la meilleure. Trois familles, 1000 problèmes. Boni cordigal, boni endam. One combino dami, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala.